weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to liksey ba guural yeeɗo to beele ndendi to ganki to tulde baali to wuuro djiby alpha to seyyen wuuro moolo to seyyen gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to sinthiane gourdioma to sinthiane samba thillo to gataga to guurel sangui to tulde ko on takkusan juuɗa ha e nder galle ceerno amadou tijani ba to moderne ha to galle makko sama sa to killinkara e ko taari ɗum kala ene jeeya en kabaruji men demgal pulara e nder leydi Mauritanie ma jaa ha to Boggue institut islamique kesso baɗaɗo toon ene waɗi erago faade dendagal sandaji alqurana yidɓe wadde kay kawguel tawa kadi ko fati e ƴetteteɓe heblede ko fati e baccalauréat ko fati e baccalauréat série A kala noon jiɗɗo cewtorede kay caggal ɗum noon nde mbiyen mbatte hebloji heblo moƴƴo ha mbawa yaltude guila kay ɓeɗon qaadiji ha e 6 uji to leydi Mauritanie ha joni kono général sultan wula azwad mawɗo gendarmerie leydi Mauritanie o waɗi wayloji kewɗi e nder gardidi e nder yoga e région ngaji leydi ndi to leydi Sénégal temedere e goho tawama hande ne wondi e coronavirus yimɓe ɗiɗo kadi kawri hen ladial to leydi Mali bandaw hoorejo leydi ndi o yamiri yo 99 neɗɗo wonnoɓe nder kasoji woni prisonnier yo goppite e ngadi grâce présidentielle foof noon ko yidde salade e falade cargol coronavirus to leydi Côte d'Ivoire guila aljuma ɓennuɗo Laurent Gbagbo mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi tawateɗo to Bruxelles o heeɓino passeport uji makko ɗiɗi kala kono ha e oɗo saaha joni mono jooɗi dow wallisaji makko mo fadi yamirore e leydi ndi ardiɓe leydi ndi beele mo wawa artude hano hannirtani to leydi Ghana résultat ji sumgoji mabɓe puɗɗima jaltiguila hanki jamma seeni holliri tigui wonde kon nana Akua Addo kañum tigui wonnoɗo hoorejo leydi ndi kañuma heeɓi polgu to leydi Maroc yidde laamu ngu kay ko ɗo e mayirde hitande nde ya taw fodde million ngaji nogas adulte woni yimɓe tigui ƴoccuɓe ne mbaɗete ko wiyete vaccination contre rafi coronavirus to leydi Burkina Faso toon to sum ko tawe to rewo leydi ndi e oɗo saaha kala ko pelle ceɓɓitiɗe kañumen mbaɗa toon luwaji mumen to leydi Gabon biyeteɗo Nicolas Mbou subama o waɗama hoore jagoɗe o waɗama jagoɗo kalfinaɗo ko fati économie leydi ndi bisimilla moon ketki hotondirte joni jañoɗen ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge nden ka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabboji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurdino gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie leegal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi hat leydi Mali ñooro mango ma taw toon mbiteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hayso tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore
walla ni mbiyena mo seedineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando fade ceerno jibisi kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone nasande sappo lewru bowte woni décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ne nangani en musidɗo men miñi men Saydou Abouba hono noon mbirno eɗen gaddiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie ma en jaa ha to ɓoggue noon ene jogui tigui e oɗo saaha joni institut islamique woni tigui nokku no annama université ni tawa kadi ko jangoɓe ala Qur'anul Karim woni sandaji Qur'ana kañumen tigui jeeyi e jangoɓe Qur'ana kañumen jeeyi on nokku on institut noon ko dendagal jangoɓe Qur'ana tawateɓe e nder lappol palol dande maayo kala de leydi Mauritanie woni tawateɓe e nder vallée fof kañumen dendi oɗon institut on institut noon ene andina dendagal ɓen jangoɓe Qur'ana woni sandaji jangoɓe Qur'ana e jangguinoɓe kala wonde kay eɓe ɓamni wadde kawguel ngel noon ko dendagal ɓen sandaji jiɗɓe wadde ngel kawguel nde joƴƴinta kayitaji mumen udditama joƴƴingol kayitaji ngol noon udditama tigui guila ñande 1 lewru décembre uddata ko ñande 13 lewru décembre wonni no gonɗen ɗum ko ɗo e balɗe ɗiɗi walla balɗe tati tan heddi kadi dendagal ko joƴƴinoɓe kayitaji ala ko namda so wona gadda carte ma d'identité national hollirde wonde ka Mauritanie najo kawguel ngel ko ñande 14 waɗata kamɓe kadi ɓe namdaki demde ɓe goƴaka duuɓi so yiiɗi taw neɗɗo duuɓi ɗi ko tokosi walla tawi ko duuɓi mum ko kewɗi l'essence woni fayida o tan ya taw jomum ko almudo Qur'ana walla jomum ko sanda Qur'ana ɗum noon ɓe koliri tigui caggal nde kawguel ngel waɗa kala wawɓe hebde fatan kay hebde ngel ɗon kawguel jomumen keble duuɓi tati ne keble heble moƴƴo no fewi caggal ɗum mbaɗoya baccalauréat taw ko série o to mbaɗi baccalauréat série o noon so keeɓi kala heɓɓe on baccalauréat taw ko série o jomum heble tawa jomumen mbawa yaltude kay wonde qaadiji walla wonde juge kabaru o noon leydi tineɗe ma en ketto hen musidɗo men Dia Ousmane kañum woni en cukko maire woni premier adjoint maire mo babaɓe ma o haalnen holko saabi kay kabaru o leeli nanede Dia Ousmane cukko maire mo babaɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. bon ko fate affaire institut islamique gonɗo Boggué o ko hanki nde min jeeyi alade maire maire adjoint Boggué Dia Mamadou wimin à titre d' information institut islamique kesso udditata Boggué ɗo udditata ɗum kadi ko pour la famille donc noon concerne ko élève aji sandaji men janggoji Qur'an duuɗe Qur'an ɗe kala hen intéressiɗo yo yawi uddita damal concours du 1er au 13 déposé 1er décembre ha 13 décembre woni dépôt joni noon jomum namda tan ko carte d'identité ɓe mbaɗani hen limite d'âge sa ari déposa carte d'identité mbaɗma enregistré le 14 noon woni concours o woni test o joni noon so tawi jomum gañima e test he ina waɗa 3 ans de formation so 3 ans de formation ɗi timmi e présente ɗum bac o so dañi yaltoya kono ɓaadi walla juge hono no koreji men ɗiɗi miniti ni école o noon institut o waɗirana ko pour la famille mbimo noon ɗum ɗo fonno koso ari ina waɗi ina adda e nder Boggué kadi c'est pour toute la vallée fonno ko wonde information jaaɗi yimɓe fof tina hay sinno kam waali waɗani message walla hakim waɗani message ɗum kamɓe kam en tant que kamɓe Bogguénaɓe ɓe cara ɗum e nder commune aji kadi ɗi ganda ɗum keblo par ce que du 1er janvier décembre ha hande le 9 e hanki o hokkimin information ha hande le 9 heewi ɓenni joni noon du 9 au 13 heeɗi presque 4 jours ɗum ɗo c'est vague kono noon hay ɗum ne bon Allah jarama o jarama somin jeehi on va informer à nos gens kala hen intéressiɗo yo jah déposé ya kamɓe sandaji ɗi
dépôt namde on carte d'identité concours o soɓe mbaɗ ɗum ko tarbi islamique tan e quelque cimoje qur'an e quelque hadisaji walla ɗum no wiyatno kadi sharia so joomum gaño e nder 3 ans ene jogui bourse mensuel de 7500 ou bien ancienne ɗum ɗo moni e so 3 ans ɗi timin waɗa bac o so yalti ɓe ƴeewa waɗi ɗum inséré juge walla qaaji ko ɗum ɗo woni ko institut o ni oɗon information ɗum keeɓi hanki moƴƴere maɗa Dia Ousmane kañum woni cukko maire commune mo Babaɓe ha joni ko on fannu kettoɗen erango ba Abdoulaye Mamadou ɓuuɗo lolirde beele maire mo Babaɓe erango waɗi faade e dendagal commune de Babaɓe kala daw ko sandaji Qur'ana yimɓe tawtorede yiɗɓe wadde ngel ɗon kawguel kettoɗen hen maire Babaɓe bon ko fate affaire assalamu aleykum bandiraɓe assalamu aleykum ɓesgu Babaɓe ɓesgu commune Babaɓe département Babaɓe onon fof on calminama on juurama on beltanama mi salmini tellotoɓe e radio ji fof radio Koyle radio yewtere Babaɓe layima junggo e fandu e radio ji meɗen goɗɗi ɗi fof goto fof mi salmini ɗum mi juurima ɗum mi yafnima ɗum mi duwanima ɗum eyyi ko rokkuɗon kabaru keñiɗo tan hab kabaru jaam noon e yettude Allah bon won activité goto udditaɗo koye jamma hanki kemmi kabaru o won activité uddita au niveau de Bogué pour bandiraɓe meɗen walla ɓesgu men janggoɓe Qur'ana ɓe sanɗaji ɗi eyyi won concours goto foti wadde toon ñande 14 décembre foti wadde concours foti wonde ko dimanche walla altine pat ɗum noon kala bandiraɗo gonɗo toon walla e ɓesgu meɗen mo ɗum intéresse yo andu on concours ene woodi on concours noon ƴettata ko sanɗaji ɗi pour duuɓi tati ɗi mbaɗe formé institut goto no uddita Ɓoggé eyyi so tawi jomum ene formé ɗon jangguinte ko arabe no wiyete Qur'ana e gueɗeji patuɗi e diine l'islam eyyi so tawi janggui duuɓi tati ɗi so joofi ene waɗi concours considérteɗo ko niveau bac par ce que jomumen en jogui déjà les fondamentaux so tawi gadmi on concours udditana ɗumen perspective pour wonde qaadi walla juge walla gueɗeji patuɗi e diine walla e ñawoje taw koye banggue traditionnel eyyi ɗum noon ɓawri ko joni keɓɗen ɗum kadi ko délai o ne raɓiɗi mami neddo on ɗo joni audio Dia Ousmane mo neldimi pour habrudemi ɗum e no tiniri ɗum hanki avec eyyi keɗoɗon ɗum gandon les conditions ngaji kam ko jomumen no mbiɗen ni yo jogo carte d'identité tan présente ala condition ngaji particuliére so wona andude Qur'an e andude jangde traditionnel nde on keɗima ko maire Babaɓe beele kañum waɗi erango faade dendagal almuɓe commune makko kala enen noon eɗen mbaɗa erango faade dendagal almuɓe kala tawateɓe lappulo palol dande maayo nde kala jiɗɗo tawtorede guelɗon kawguel nde yaɓanta Ɓoggé ko tugui noon mbiɗen dépose ngol kayitaji ɗi dartinte ko ñande 13 lewru décembre gonɗen du kawguel nguel noon ko ñande 14 waɗata ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen ene teska mboros Covid 19 ene ƴelliti no feewi oɗo saaha kala e nder leydi he teskama tigui hono ñalawma hanki o kadi musde leydi Mauritanie meeɗa hebde ɗum tugui kay ko rafi o dampi ƴere mum ɗiɗi ɓeɗe faade oɗo saaha joni ñalawma hanki o goto hollirama tigui ko temedde ɗiɗi e nogas jeenayo neɗɗo tawama ene gondi e mboros o yimɓe joyo kadi kawri ela dialla e nder ɓe cellaɗo ɓe kadi nogas goo kefti cellal mumen patino galleji men ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Ould Bilali ko jagorɗo
ko horejo jagode leydi ndi horejo jagode leydi ndi ñalawma hanki o kanko Mohamed Wul Bilali o waɗi jillu makko e waɗi visite makko e nder cuuɗi cafride tawa kadi koto nokku woni centre to wonduɓe rafi coronavirus o to cafrete e to moftete kala o waɗi toon jillu makko tawate on nokku noon tawi nder hôpital woni CHN woni nder hôpital mawɗo mo Nouakchott nawimo to noon ko yidde andude kay e oɗo saaha joni holno fannu kay no ɓeɗon ɓe cellani no cafrirte e hono nokku kadi noɓe joñirte e maadi quarantaine ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to Nouadhibou ñalawma hande o woni tigui passation de service ko fati kay e gardotoɗo zone défense mo Nouadhibou hono Amadou Tijane Thiam gonnoɗo horejo zone France mo Nouadhibou o waddi ñalawma hande o e passation de service e Sidi Mohamed Ali gonnoɗo directeur général société Sonelec e oɗo saaha joni ko on Allah ardini nokku zone France mo Nouadhibou ha joni ko leydi Mauritanie kedden Zoyrat sagata to Zoyrat noon ko sagata gorko jarowo e duuɓi nogas jeeɗiɗi tumanaɗo kay ko kañuma nanguno cukalel dewel tukusel woni mineur jarowo e duuɓi sappo e tati o dummi ngel e nder hoɗande makko o waɗi ngel violé gueɗe kamtorinde no fewi ko on tigui caggal nde police teeɓimo noon tawa kadi ɗen gueɗe kamtorinde o wonno ɗum tigui koto nokku biteɗo cité légal bitegal cité miniére mo Nouakchott o teɓama noon o teɓano noon ko guila ñande tati lewru décembre taw ko dadiɓe police de Zoyrata kañum teeɓinomo kanko noon kanko baɗoɗen kanko bannoɗo ngal ɗon gueɗal noon hollirama tigui o ɓendinama to kasoji mawɗi e yamirore procureur de la république omo faɗi toon ñawore makko ene teska noon e oɗo saaha kala e nder guure mawɗe tawateɗe nder leydi Mauritanie gueɗe kamtorinde mbaɗi ni ene mbaɗa e kala saaha sukaɓe rewɓe ne keewi biftede saaha kadi garne ha e nder galleji men saaha woda so jeeyi mbasa artude nanggue numbe mofte waktuji kewɗi walla ñalawma balɗe kewɗe nder cuuɗi tawa kadi ne mbaɗe gueɗe kamtorinde ne keewi goppe erago men noon kadi ne mbaɗa fade jinnaɓe ne mbattata hakkillaji no feewi toppito kadi ɓeydo toppitade ko fade needi sukaɓe ha tengti sukaɓe rewɓe ɓe mbatta hakkillaji kadi sukaɓe rewɓe usta téléphone aji ɗi no feewi ene teskadi bandiraɓe yo gandu ko e kala saaha so tawi ayi suɓiye debbo ene jogui téléphone taw kadi ko téléphone mo keewide écran woni tigui téléphone écran tawa kadi ko aɗa andi coggu mum ne tiiɗi no feewi a sodanani ɓiye a anda to ɓiye ne foti a anda to ɓiye heɓiri on téléphone ya andu kala ko wawi arde hen jomum en yoni kañuma tekki rondi ha joni kabaruji men e nder leydi Mauritanie dadiɓe halfinaɓe nden kam e kisal maaje leydi Mauritanie woni ko witele garde côte ɓe nangui ɓe mbaɗi arraisonné bat ñande jamma talata ene wiyata alarba ɓennuɗo batuji sappo taw ko batuji gawoji noon taw ko batuji pélagique woni batuji gawoji liɗɗi ɗi jiida e liɗɗi yaboyi ɗina batuji sappo noon kanji batuji noon pélagique kodi sappo e jeetati batuji gonnoyi ɗi gawa e nder maaje kaɗe ɗe Nouadhibou hen sappo noon tawa tigui koɗen nangga ɗe nanguira noon ko awde e nder nokku to ɓe mbiyata GEE woni zone économique exclusive ɗi nokkuji noon ko nokkuji biteɗi zone interdit woni nokkuji kaɗaɗi awede e nder ɗi nokkuji noon ɗiɗon batuji sappo hen tawa ɗi gawa kanji foof noon ɗi coggama ɗi gaddama ha to kaggulade mo Nouadhibou e tawe ɗon ɗi ɗon kumi siftinde on noon dadiɓe halfinaɓe maaje kaɗeɗe leydi ndin ene joguino ko ɓooyi systéme tawa kadi ko systéme ɓe mbiyata Argos on systéme noon yamiri ko dendagal bateau gawoje waɗa ko wiyete balise taw ɓe mbawa yiide ɗina batuji e radar uji mabɓe e oɗo saaha joni noon kadi laamu leydi Mauritanie ha tengti noon e halfinaɓe ko fate maaje kaɗe ko fate batuji gawoji eɓe jogui ɓe keeɓi systéme gonɗo ɓurɗo wonde sophistiqué ɓurɗo yadude jamanu on systéme noon ɓe mbiyata ɗum ko iri joom noon ko ɗum woni e oɗo saaha joni dendagal batuji bawɗi wonde e maaje kala nokku to gawata eɓe gandi tigui to awata so tawi kay awata koye nokku to foti awede walla tawi koye nokku kaɗaɗo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen résultat ji élevage wannoɓe kawguel mumen ko fati kay yidɓe yaade première année scolaire mumen ko fati ɗiɗon école aji biteɗi école d'excellence résultat ji noon jalti ha laaɓi kono tan de hollirama résultat ji heɓɓe guel ɗon kawguel nguel hitande hikka ɗum no fooƴi no fewi saabu kay e nder temedere kala ko yimɓe jeetato tan keeɓi hen woni 8% pour no waɗannoɓe entrée en première année scolaire hollirama tigui koɓe ujunnaje 5 e temedde jeetati capanɗe 5 e tato kañumen tigui joƴƴino kayitaji mumen wadde guel ɗon kawguel kono e nder ɓen ujunnaje 5 e temedde jeetati capanɗe 5 e tato ko hen temedde 4 capanɗe jeegom tan keeɓi kawguel nguel moyen namdinoɗo noon beele jomum kay ne wawi hebde guel ɗon kawguel ko moyen de 14
Sylvain waɗi noon élevage heewɓe heɓɓe moins de 13,97 sur 20 kono noon hollirama ɓen kala ko waɗaɓe rekkale woni tigui a journée haɗaɓe ɓennude e nder temedde nder ɓen wannoɓe kawguel hen temedde ɗiɗi e nogas go élève wannoɓe kawguel nguel ɓen keeɓi moyenne de 13 fayi dow woni tigui jettaki 14 woni supérieur ou égal à moins de 13 inférieur ou à moins de 14 e nder ɓen kadi hen sappo ɗiɗi hen temedde ɗiɗi e sappo e joyi wonɓe ɓen keeɓi ko moins de 12 wonde hakkude 12 et 13 woni supérieur ou égal à 12 inférieur ou moins à 13 jinnaɓe élevage noon hewɓe ɓe waɗaɓe rekkale noon kolori metti mumen no fewi ɓe kolori kay hay sinno ko élevage hemnoɓe kay moins de 13,97 sur 20 ɓen kam ne ponno ɗaccede keɓal nguel ɗon kawguel ɓe kolori hen mette mabɓe no fewi noon ko ɓen sukaɓe kaɗa pasde kay gam wawde jeeyede ɓeɗon élevage janggoɓe e nder école aji biyeteɗi école aji d' excellence ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen gendarmerie halfinaɓe ko fati hen nden ka ekkisal keeri leydi Mauritanie ɓe kolori tigui wonde ɓe pawi juuɗe mabɓe sagataɓe capanɗe tato Sénégal naɓe umminoɓe to leydi Sénégal tawa kadi ko yinnoɓe nadde e nder leydi Mauritanie yinnoɓe ƴettude maaje kaɗɗe gam yaɓande dongre Europe to île des Canaries ɓe teeɓa noon ko sara wuuro Rosso kamɓe kala noon ɓe teeɓa ko sara wuuro Rosso hollirama noon e nder mabɓe noon ɓeɗon teeɓaɓe hollirama tigui ɓuuri hewde mabɓe hono no wiiri kay ndeɗo jayne witende FE woni tigui jayde GFE noon ko agence de presse leydi Espagne ko agence ko jayde leydi Espagne ɓe kolori tigui fuɓɓerde capanɗe tato naggaɓe ɓe kala e nder mabɓe noon ene ɓuuri hewde hen walla ne waɗi rewɓe hewɓe taw ko wonduɓe e bebbeji mumen kamɓe kala ɓe kolori tigui wonde kay yinno wonno fandare mabɓe ko yettade wuuro Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie soɓe jettima Nouakchott ko ɗon ɓe jinno ƴettirde laaɗa mabɓe ndiyam gam kay yaɓande to wiyete île des Canaries e nder dongre Europe ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men général Sultan Oula Aswad ko commandant de la gendarmerie mawɗo gendarmerie leydi Mauritanie kala o hollirama tigui o waɗi wayloji kewɗi e nder guila wayloji e nder gendarmerie o kay guila e ardiɓe bataillon ngaji ha e ardiɓe division e nder région ngaji kewɗi o waɗi hewɓe noon kadi waɗi kadi hewɓe kadi waylodirɓe région ngaji waɗi kadi hewɓe oɗo saaha joni nomaɓe taw ko nomination ngaji keesi e nder ɗiɗon gardidi to gendarmerie on ko wayno oɗo Mohamed Oula Amara nawama e oɗo saaha joni to direction de la gendarmerie mo port de pêche mo Nouadhibou o wonno kanko wonno noon mawɗo direction gendarmerie mo Kansudo mo Nouadhibou Ibrahima Wul Kori wonno ko chef on noon waɗama e oɗo saaha joni chef de bataillon gendarmerie mo Nouadhibou Lili Wul Mohamed Hassan waɗama commandant gendarmerie Kansudo mo Nouadhibou Cheikh Ahmed Wul Sidi Wul Abdullah o waɗama commandant gendarmerie Sehil Baba Wul Baraka on waɗama commandant de la division Wadnaga wuuro tawtengo Salam Nouakchott Baraka Wula Ahmed on nawmama e oɗo saaha joni waɗama commandant gendarmerie Mohamed Wula Mata on waɗama commandant gendarmerie mo Basikounu waɗama kono biyeteɗo Moussa Wula Mohamed waɗama commandant gendarmerie mo Nema Ahmed Samba Touré on waɗama commandant gendarmerie to nokku biyeteɗo Rouge Cheikh Oumar Wul Ismaïl waɗama commandant gendarmerie mo legal Sebkha nder Nouakchott Diallo Yero Amadou waɗama commandant poste gendarmerie tawa ko poste tawteɗo to Kerola to ɓe mbiyata poste 55 frontiére hakkude leydi Mauritanie e leydi Maroc hono Abden Wul Mohamed Abdel Wul Hamoud on waɗama chef de contrôle division gendarmerie poste 55 tawateɗo frontiére hakkude Mauritanie e leydi Maroc Mohamed Abdallah Wul Ibrahim Wul Abdullah on waɗama assistant commandant de la gendarmerie mo Sebkha Nouakchott Isilmou Wul Sidi Baya on waɗama commandant gendarmerie legal Toujinine e nder Nouakchott Asref Wul Mohamed on nawama e oɗo saaha joni to worgo Nouakchott Ali Wul Ahmadou on waɗama assistant commandant de la gendarmerie aéroport mo Nema Habib Wul Cheikh Sayed Ahmed Lahib on waɗama commandant de la gendarmerie mo wuuro Chouma ha joni kabaruji men e ɗemgal Pular sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi o jaɓɓima o bismima hono joom suudu Papa Bouba Diop to palais présidentiel joom suudu
suudu mum e sukaɓe mum kala e mbadi kay waddemo hommage papa Bouba Diop non ko mennoɗo wonde fugu koyngel petto fugu koyngel ngana international sénégalais jaltunoɗo aduna gila auto ale to leydi France gartirnoɗo noon wirna e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal si lamorgo leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen alarba hanki o garmi gara musɗo waɗi hakkude étudiant ji woni sanɗaji janggoɓe to université Cheikh Anta Diop mo Dakar hakkude mum e policier ji kamɓe to policier ɓe Dakar étudiant ji ɗi noon jaltino koye booli gam yidde hollirde metti mumen kayim e namdade no joɓete bourse ji mumen kene wona joni lebbi ɗiɗi ko bourse ji mumen kene ndewa laamu lebbi ɗiɗi ko ɗum saabi noon ha waɗi garmi gara e nder waɗi garmi gara noon hollirama tigui e wiide oɗon biteɗo Tidiani Sissoko ko goto e mawɓe étudiant ji taweteɓe to ICCAD woni université Cheikh Anta Diop o holliri tigui fodde 50 neɗɗo étudiant gañima hen e nder ɓen waɗi gañiɓe hen gañande musɗe no fewi neɗɗo goto kadi e nder ɓen ko pellaɗo taw ko kurala gongre gonga woni bala réel ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko fayre mawde noon e oɗo saaha e kulhuli mawɗi tawate e nder suudu sarɗiyeji woni tigui suudu jakka suudu sarɗiyeji no leydi Sénégal caggal kayim nde sarɗiyanke goto yalti aduna biyetenoɗo Loulou Diouf noon nde yalti aduna tawa kadi ko mboroso coronavirus kañuma yooɓi fittandu makko ko mboroso coronavirus yooɓi fittandu makko député ji goɗɗi kadi testama tawama tigui ko positif woni ne gondi e rafi coronavirus e nder ɓen noon ko wayno oɗo biyeteɗo honorable Mamadou Lamina Diallo e wonɓe kala e oɗo saaha joni kene wona député ji nogas hollirama tigui ko tawraɓe ne gondi e mboroso coronavirus kamɓe kala noon hollirama tigui no wiri jayde nde oɗo saaha joni eɓe tawe tigui e cuuɗi cafrirɗe e juuɗe safroɓe e oɗo saaha joni noon suudu sarɗeji woni l'assemblée nationale mo leydi Sénégal woni ti koye alerte maximale oɗo rafi biyeteɗo Covid 19 ha joni koye on fannu keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui e nder waktuji nogas nayyi e cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe jeetato e yimɓe nayo kolkiso noon taw ko tumanoɓe fiɗaɓe coronavirus e nder holkiso he noon hollirama tigui e nder holkiso he noon hollirama hen temedere e neɗɗo goto tawama e jaati ko fiɗaɓe ɗum noon to ɓetama to banggue pourcentage ene hollir tigui e nder temedere kala hen jeeɗiɗo piccal capanɗe jeetati e jeeɗiɗi nder temedere kala ko fiɗaɓe heɓe kolliri kadi capanɗe e nder ɓen noon hen capanɗe joyo e ɗiɗo ko contact suivi woni tigui ko tumanoɓe kay ko fiɗaɓe wonno tigui ko joñanoɓe e mbadi holkiso hollirama kadi capanɗe 4 e jeenayo heddiɓe kala ko cas communautaire e nder ɓe cellanoɓe kadi sappo e ɗiɗo ene tampino fewi ma ballite to banggue fofango capanɗe 4 e jeenayo e nder capanɗe 4 e jeegom e nder ɓe cellano woni 46 e nder ɓe cellano testama négatif woni tigui kepti cellal mumen paati galleji mumen ɗiɗo kawri ala dialla e oɗo saaha joni leydi Sénégal togui ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jaare sappo e jeegom ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeegom e jeegom winditiɓe doggol koona hen sappo e joyi ujunere temedde jeenayi capanɗe joyo kepti cellal mumen hano hannirta ni temedde tati capanɗe nayo e tato kawri hen la dialla e oɗo saaha joni ko temedde 4 e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo ɓe cellani keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Dakar alarba hanki o jeenayi bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas koninkoɓe faggude woni douane ɓe leydi Sénégal tawataɓe to Dakar ɓe kolliri tigui wonde ɓe duppi drogue kewɗo no fewi on drogue noon taw komo hinde hen hunde ko hinde chanvre indien hen hunde ko cocaïne hen hunde ko hashish drogue o noon duppaɗo tigui hollirama tigui jar mum ene qime ha temedere milliard woni 100 milliard taw ko France CFA mo leydi Sénégal ñamata ɓe kolliri tigui e nder ɗina marchandise uji duppaɗi hen temedde jeenayi e joyi kilo ko drogue mo hinde cocaïne ɗum noon jar mum ene qime ha capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi milliard e temedde 4 millions francs CFA ko heddi ko noon ko mo hinde hashish on noon ko temedde joyi e sappo e tati temedde joyi e sappo ko ujunnaje joyi e temedere ko ujunnaje joyi e temedere capanɗe jeetati piccal joyi kilogramme mo hinde hashish on mo hinde hashish on noon jar mum ene qime ha capanɗe 4 e joyi milliard ha capanɗe 4 e 45 milliards 687 millions 600 mille francs CFA ko ɗum woni jaru oɗon hashish kañum foof noon duppama ñalawma hanki o tawa kadi ɗum duppa noon koto nokku to ɓe mbiyata four à haute température tawateɗo e nder usine ciment moɓe mbiyata usine Sahel tawateɗo e nder Dakar ko toon tigui ɗiɗon marchandise uji duppa e mbadi incinération ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar so mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen ba ndaw ko hoorejo leydi ndi e mbadi transition o holliri tigui e mbadi transition holliri tigui
wonde o goppiti capanɗe jeenayo e goo neɗɗo tawa ko prisonnier ji dumbonoɓe e nder kasoji tawateɗi e nder leydi he o holliri noon ɗum ɗo foof noon ko ballal makko haɓade oɗo rafi coronavirus saabu kay ne teska rafi coronavirus o ɗi tigui koto ƴiñodiral e to yimɓe keewi oɗo saaha joni noon teska tigui yoga e kasoji leydi Mali ne tawe tigui ko yimɓe hewɓe tawate hen ko ɗum saabi noon huldemo kay raɓodiral toon ko ɗum saabi yiddemo kay e oɗo saaha joni ko yo kasoji ɗi usti koye ndina mbadi noon o wawi woppide ɓeɗo capanɗe jeenayyi e goo prisonnier e mbadi grâce présidentielle ha joni ko leydi Mali kedonen dadiɓe leydi France ɓe hinde Barkhane wondude dadiɓe leydi Mali won dadiɓe leydi France ɓe hinde Barkhane taw ko catalaɓe mbiyata ILRI e numéro 1 woni unité légère de reconnaissance et d'intervention numéro 1 wondude e dadiɓe leydi Mali ɓe hinde Fama woni forces armées maliennes wondude e dadiɓe ɓe mbiyata CTD woni groupement tactique désert Bruno ɓeɗo kala ɓe ndentiɓe mbaddi opération patamle miijo molanteɗo Allah e nder leydi Mali tawa kadi koto rewo nokku biyeteɗo Gossi opération noon ɓe innir ɗum ko coup de poing noon woni goɓɓe sababu opération noon ko gam yidde riddude e sabbitinde dendagal cabbuli pelle ceɓɓitiɗe e riddude e ittude ha laaɓa pelle ceɓɓitiɗe tawateɓe e nder nden falde opération noon wanno tugguiñal jeegoma lewru novembre ha sappo e ɗiɗi lewru novembre maydu ndu ɓe kolori tigui fodde temedde ɗiɗi dadiɗo malinaɓe e fraytanaɓe e matériel kewɗo no fewi taw ko autoji tokosi woni véhicule légé ɗi hinde pick-up e motoji wondude e autoji tokosi e tawa kadi hélicoptère uji ɗi hinde gazelle e laaɗe diwoje tokose ɗe hinde drone ɗe gondani e pilote ene goni e dow mabɓe ene mbawa tigui yomnanadeɓe lawol e yomnanadeɓe booli to ɓe mbawata rewde haaɓe mbawa firtude ɗiɗon cabbuli ɓe kollori tigui wonde opération rewi lawol hano hannirta ni ɓe mbawi heɓtude matériel kewɗo e guura kewɗo wondude e kaɓirɗe kewɗe e juuɗe pelle ceɓɓitiɗe ɓe mbaɗi hen hewɓe ɓe nangui hen hewɓe e oɗo saaha joni ɓe mbaɗi ɗumen tigui hors d'état de nuire ha joni ko leydi Mali kedoɗen yen ha to Tisit Gaccia ko groupe d'autodéfense Touareg Imkat e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui e oɗo saaha noon e kala eɓe teski groupe aji kewɗi taw ko jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe tawa kadi ko hoɓɓe ɓe jeeɗum e kala saaha e nder ndeɗon fande to nokku to wiyete Tesalit e nder région mo Kidala ɓe kolliri kadi dendagal ɓeɗon jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe fof ko hoɓɓe wona nder leydi Mali he jeeya kadi koɓe teski ɓen jogui kaɓirɗe kese jaaduɗe e jamanu saabu kay ɓe kolliri yoga e pelle ceɓɓitiɗe tawata noon nder nden falle joguino tigui ko armuji taw ko umminoɗi to leydi Liby e oɗo saaha joni noon ɓeɗo ɓeɓe kewi fottude e kala saaha walla wirtotoɓe e kala saaha pelle ceɓɓitiɗe ɓen jogui ko matériel kesso jaaduɗe e jamanu tawa kadi ko matériel leydi Turquie ha joni ko leydi Mali keddoɗen ambassadeur joɗaniɗo leydi Mali e nder joɗaniɗo leydi France e nder Bamako lamorgo leydi Mali o hollori alarba hanki o e nder haalande makko wonde hono général François Lecotre on ko chef d'état major d'armée mo leydi France ne tijja alkamisa hande o e jillu makko e nder gawo noon ko alkamisa hande sappo lewru bowte o hollori kadi ñalawma aljuma janggo sappo e goho bowte ma wat jillu makko kanko général François Lecotre e nder Bamako lamorgo leydi ndi omo jogui noon ko wiyete programme chargé no fewi woni tigui juɓɓudi kewɗi no fewi saabu kay mawo ya ha to installation ngaji woni to base uji Barkhane tawate to mawo joddo kadi e oɗo saaha joni ardiɓe laamu ngu e mbadi transition mawo wat kadi mawo ya kadi ha to ɓeɗon tawa kadi ko e oɗo saaha joni ko dadiɓe ɓe hinde MONUSMA ardiɓe MONUSMA woni laafaji mbulaji mawo jodde mumen mawo joddo e mumen ko chef d'état major tugui hollugol noon to hollugol ɗo noon nguɗo jillu noon waɗata jillu jeeɗi ɓiwu ko chef d'état major armée leydi Mali armée leydi France kene waɗa jillu muɗum e nder leydi Mali tugui kay ko Barkhane adda e nder leydi he faade oɗo saaha joni ɓe kolliri noon ardi leltinde ɗum kadi e oɗo saaha joni nguɗo jillu noon saabu kay e oɗo saaha leydi Mali teska tigui kewgol mum mborosa Covid 19 ko leydi Côte d'Ivoire paaɗen guila aljuma ɓennuɗo Laurent Gbagbo gonnoɗo hoorejo leydi gonnoɗo hoorejo leydi Côte d'Ivoire guila tawateɗo e oɗo saaha joni to Bruxelles lamorgo leydi Belgique oɗo saaha kala o heeɓi hollirama guila aljuma o heeɓino passeport uji makko ɗiɗi kala hono passeport makko diplomatique e passeport makko des voyages guila nden noon faade joni omona haɓɓi humbuji makko mo jooɗi e wolisaji makko yidde artude e nder leydi makko yidde makko noon ko artude e nder leydi he tawtude landa makko e gollade kay ko fati e kaldigal no jaam e kisal artiri e nder leydi he kono ha e oɗo saaha joni laamu leydi Côte d'Ivoire hokkiranimo tawa yamirore nde artata e nder leydi he koto leydi Ghana paaɗen to leydi Ghana noon leydi Ghana yihino sumgoji mum sumgoji hoorejo leydi altine ɓennuɗo alarba hanki o jamma kihiɗe fayi jamma ko siko seni woni
commission électorale ɓe kolliri tigui résultat ji jaltiɗi na résultat ji noon ɓe kolliri tigui ko gonnoɗo horejo en ndin hono nana akko ado kufor kañuma heeɓi polgudelo premier tour kono tande John Dramani mamana on mahamana ko lundi yanke mo daftodiranno on holliri tigui jaɓani ɗiɗon résultat ji waɗi ko wiyete bourrage des urnes ne waɗi guyka kadi résultat ji ɗi ndewani lawol o holliri kadi ko baɗowo appel to leydi Gabon paɗen en kalino ñalawma hanke habaruji men wonde jagoɗo kalfinaɗo ko fate économie leydi Gabon waɗino démissionné e oɗo saaha joni noon ko biteɗo Nicole Mbou kañum suba waɗa ministre de l'économie mo leydi Gabon ha joni kabaruji men e demgal Pulaar to leydi Maroc noon laamu leydi Maroc holliri tigui woni yidde mabɓe fandare mabɓe kay ko ɗo e mayɗe hitande yato 20 millions neɗɗo taw ko adulte woni jontuɓe mbaɗama vacciné contre oɗo rafi biteɗo coronavirus yimɓe hewɓe noon kolliri hen weltare mum e laamu ngu no fewi kono noon ko ɓuuri hewde e sukaɓe yaroɓe duuɓi nogas foti duuɓi capantati kolliri tigui kañumen haydara ala ko paami kadi jaadani e oɗon vaccination saabu hoolare mabɓe ala haydara e ɗinon vaccination ngaji biteɗi contre covid 19 tawa ɗinon vaccin ji kala ummoriɓe koto leydi Chine kamɓe noon e oɗo saaha joni ɓe manki hoolade ɗiɗon vaccin ji siftinde on kadi sukaɓe yaroɓe duuɓi capantati duuɓi nogas fayi duuɓi capantati kañumen ɓuuri e oɗo saaha joni famdude ko mema e oɗon rafi biteɗo coronavirus koto leydi Burkina Faso paɗen jen ha to sum ene tawe to rewo ɓaƴƴo to rewo nder leydi Burkina Faso tawa kadi waɗɗani kerol hakkude mabɓe e leydi Mali oɗo saaha kala noon teska tigui ko pelle ceɓitiɗe kañumen mbaɗat toon luwaji mumen nokkuji kewɗi noon toɓe mbiyata cité miniére woni tigui nokkuji taw kadi koto kanŋe siggete e oɗo saaha joni noon ko ɓeɗon taw ko pelle ceɓitiɗe kañumen mbaɗat hen luwaji men koye juuɗe men ɗi nokkuji goni dendagal siggotoɓe hen kanŋe kala ɓe mbiyata jomumen ko soit jomumen mbaɗe mumen taxe uji ene jooɓa ɗin taxe uji walla dendagal kanŋeji mbawi dañde kala ko kamɓe cottata ete ko kamɓe mbaɗata prix ji mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko min tonga noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men miñi men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo